acca wandande ngantuji mum. Lewru korka nanni, somdu yurmende hewndu baraj. Korka ko farilla ma, ne waddi ma hota wandande ngantuji mum. Naflu ganniyoɗa, innamal a'malu binniyati. Usta bakatuji ɓeyde baraji ma. Shahru Ramadan, hitande fof ko lewru gijam wonɓe tawtoraka ɗum. Hoto hat hoore ma ñamde yarde tawa hoorani ala. Ɓurtuɗa ko hoore ma na tina. Jokkudem ko toddakima ine bonna ñalawma ma sabu gite ma ne koor. Nafi ma kame demgal ma, waɗe tede ma mum ene koor. La ilaha illallah. Bocar. Bocar. Ouais. Yaltu. Ar. Hawwa Boy. Hawwa Boy. Jalte kay ngare. Ngare. Ba, holɗum kadi? Jalte. Walla mi ndiyam mi yara. Walla mi ndiyam mi yara. Mbar ko jam? Ko jam. Jam noddirmi mon. Eyi, alhaali lewru korka yiyama. Na. Lewru korka. Abar hey faaro yar. Kadi woccira bam yini hey faaro. Lewru korka yiyama. Janngo ko korka. Janngo ken dawroɓe korka. On nani? Inchallah. Allah jaɓi. Koppu, potlonde, londe, bidon, frigo, fof yo hoor. Mbiɗa hol ɗum? Jam. Ala ko noon haali yimɓe ɓe. Babe. Ay gertoɗo yo koor. Heɗo men gayna haali. Bocar, a hoorat. Booli a hoorat. Hawwa a hoorat. Min mi hoorat. Te kadi ko janngo so Allahu lamɗo jaɓi. Babe, hakkunde ma Allah wawa hoorde mi ɗo. An he, an kam, teey seeɗa kam. Bocar, mi seedni ko riiɗo Bocar. Sa hoorani, mi nawruma lahara. E min mi seedni ganjo mi. Ƴeewa sabata hoore. La ilaha illallah. Ko noon mbiɗa? Eyi. Ha finiren janngo korka. So ɗum ɓenni. Korka, dépense o, usta. Ehe. Mi usta dépense o. Te kadi, dal fof mi usti. Fof mi usti. Kala ko keɓanɗon mi usti. Saw ko 1500. Eyi. An a meeɗi rokkude 1000 ni. Mbiɗa? 500 ɗi. Ha? An a meeɗi rokkude 1000 nde. Eyi, mbeɗa anndi ɗum ko ɓooye ma ka bonno inde tan. Dépense ma meeɗi timmude sahal wel usta. Ka bonno inde kono hannde de ustoto. Ha? Ustoto de. Eyi. Eyi. Kañum. Baasi ala. Aɗa felliti hoore ndu yimɓe. Dépense ma ko ha timma. A faami? Eyi. Imma ɗum ala. Eyi. Min togga ɗo barma min mbiɗa wawi fewde ɗo joksam. A faami? Nodde nenam ñaama, nodde miñam ñaama. A faami? Gostaɗo. Sinno mi toppiraaki dépense am, ba fotno poɗɗani. Ha? Neɗɗo a wawa, neɗɗo a wawa mawninde neɗɗo hono. Aɗa fiya mbiɗo? Kala men go gonga. Ha? Gonga kala men. Bocar, hani, ngumme hankidi. Ngumme, jehe. Bocar, sa hoorani, mi senni Allah ko min en. Yo Allah yettin koorka e dow jam. Amin ya rabbal. Galle ko galle ma wona. Kam ka kooro wa. Yettin koorka e dow jam. Galle ko galle ma wona. Nene. A horni yimɓe fof. A faami? Min geɗɗiɗi kaal men, a yaltat, jiiloɗa galle bama, min haddo galle bama, ɗo am galle bama, an yaltat. Gacce haala. Jehe ɓenne. Ɗum ko min wi noon. Jehe min mi sohlani haala hew. Sa nehi, sa nehi jawdi ma. Bocar, ey. Ko goɗɗo. Ndaram gay, e. Ndaram gay. Accu mo o yehi. Hakkunde me Allah. Baba yoni. Walla a wawa horndemi. Bocar sa hoore. A wawa horndemi. Baba yoni. Min e ma ko lakar fande bandiraɓe, wassalam. Kore, kore, kore. Sabu koko forla e me. Kore, kore. Farilla nelaɗo. Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan karim.